Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Derɗiraɓe, en bolwanan ma'ana seedam kuuji ɗiɗi, kanjum wonte seedago deweteɗo be gonga wala si Allah, annabijo men Muhammadu nulaɗo Allah. To kadi en bolwanan ma'ana seedam kuuji ɗiɗi man ɗo ko wonte shahadatu alla ilaha illallah. Kadi kanjum man ɗo ma'ana man kanjum wonte i'tiqadun wal iqraru kanjum wonte al i'tiqadu wal iqraru, kanjum wonte haɓɓugo ha ɓernde muɗum be tabitingo bo ha ɓernde muɗum annahu la yastahiqqu al ibadata illa Allah. Wala goɗɗo fu henoto kanko man ɗo o rewe ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Wala goɗɗo fu henoto dewal ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Wala malaikajo, wala annabojo, wala walojo, wala komoyjo henoto kanko man ɗo o rewe ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Waltizamu zalik, kadi to a wi kalimawol man ɗo a anditi wala kenetoɗo o rewe kanko man ɗo ko luuti jawmirawo, an man ɗo woni dow maɗa lismitoɗa ma'ana man. Wal amalu bihi, kura bo be ma'ana man ɗo. Wal amalu bihi, ma'ana man ɗo kura be maka. Na goɗɗo wi'a la ilaha illallah ha hunduko, kuuɗe bo laato kanje man bo ɗe ɗon pistotira be la ilaha illallah. To wi la ilaha illallah kam kadi kuuɗe mum bo tongoro be mana la ilaha illallah, non tongoro be wigo la ilaha illallah man taɗe ngurto. To kadi la ilaha illallah man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon mari ruknuji ɗiɗi, kanjum wonte annafyu wal isbatu. To a wi la ilaha mana man a riwi dewete ke henago dewal fu ko luuti jawmirawo. To a wi illallahu bo a tabitini wala kenotoɗo dewal ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. To kadi ruknuji man ɗiɗi kanjum wonte annafyu wal isbatu. Jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata faman yakfuru biɗɗanguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kadi ko moy o hufrani ko latti ɗangut, kanjum wonte rewgo lawru, wa yu'min billah, kanko man ɗo nuɗɗini jawmirawo, faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kadi kanko man ɗo o jogitake ɓoggol latingol ceɓmingol ngol ta'ata, kanjum wonte kalimatu la ilaha illallah. O jogitake ɓoggol cembingol ngol ta'ata, kangol man ɗo ngol ɗon fimdidirimo be jawmiko subhanahu wa ta'ala. Kadi o wi'ata ha aya ka ɗon ha maka dalil dow tabitingo ruknuji ɗiɗi ɗi gonɗi ha la ilaha illallah man. O wiwigo mako faman yakfur biɗɗanguti, ko moy hufrani lawru, ko moy hufrani rewgo lawru, ma'ana man ar-ruknul awwal. O wolwani ruknuwol aranol bi angol la ilaha illallah. Wa qawluhu wa yu'min billah, wigo mako faman yakfur biɗɗanguti wa yu'min billah, o hufranake rewgo lawru, o nuɗɗini jawmirawo, ma'ana wa yu'min billahi man ɗo ma'ana man ar-ruknu thani, kanjum wonte illallahu, o tabitini wala kenotoɗo dewal ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi ɗo man ɗo annafyu wal isbatu man ɗo riwugo henago dewal, henatako dewal ko luuti jawmirawo, be tabitingo wala kenotoɗo o rewe ko luuti, tabitingo henago rewego jawmirawo tan mari ɗum,
kadi kanjum man ɗo kanjum wonte dangrange ɗiɗi ruknuji ɗiɗi ɗi la ilaha illallahu mari ɗi kadi ni kam kanjum o wi to goɗɗo o wingol ɗo o lismito kadi be majum o lismito konngol man o rewata ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. O wi'ata kadi an man ɗo ha nafitoroɗa be wigo ma la ilaha illallah man ɗo to ha nafitoroɗa be magol kam ɗon hani dow maɗa kuuɗe o tammi limtango maɗe kanje man ɗo ɗe gona ha maɗa ha mbi'a la ilaha illallahu man gol nafe ɗo hani dow maɗa an man ɗo aranni anda latoɗa ɗon andi ko wonte ma'ana la ilaha illallah wato na ɗum hunde non nde ɓi adamajo o wolwata ha ɗemgal mako o latto bo ɗon dulli ɗume wonte ma'ana man. Hani to goɗɗo wi la ilaha illallah man ɗo o anda mi wi min ɗo deweteɗo be gonga wala si Allah to woni dow am mi lismito deidei ko mbimi man ɗo o laato kanko man ɗo o ɗon andi ma'ana man kanjum o wi o laato o ɗon andi ma'ana la ilaha illallah gam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata fa'alam annahu la ilaha illallah o wi ɓi adamajo an nuɗɗinɗoyam ɗo andu deweteɗo be gonga wala si Allah to kadi an man ɗo woni dow maɗa anda ma'ana la ilaha illallah man. To ɗiɗaɓol man woni dow maɗa an man ɗo laatoɗa aɗon yaqiqini ma'ana la ilaha illallahu man a wi la ilaha illallah woni dow maɗa an man ɗo a laatoɗa aɗon yaqiqini ma'ana ko mbiɗa man ɗo gam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu andu mumini en laatiɓe gonɗuɓe ha imanaku maɓɓe kam kamɓe latti ɓe nuɗɗini jawmirawo ɓe mbi la ilaha illallah nden ɓe cekay ha ma'ana la ilaha illallah man ɓe cekay ha magol ɓe mbi deweteɗo be gonga wala si Allah ɓe nuɗɗini ɗum tabiti ha ɓerɗe maɓɓe ɓe cekay bo ha majum ɓe cekay ha majum. Non woni dow maɗa an man ɗo laatoɗa aɗon jaɓi ko konngol man ɗo ngol sappini dow muɗum kanjum wonte rewgo jawmirawo tan accugo bo rewgo ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala woni dow maɗa an man ɗo lattoɗa aɗon jaɓi ko kalimawol man ngol sappini dow muɗum kanjum wonte ndewa jawmirawo tan acca rewgo ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala gam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa allahu yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kadi heferɓe makka ɓe laatake no kamɓe man ɗo to wi'ama ɓe mbi'e la ilaha illallah kamɓe man ɗo ɓe ɗon paami ɗume wonte ma'ana la ilaha illallahu man ɗo ma'ana man ɓe ɗon andi ma'ana man deweteɗo be gonga wala ko luuti jawmirawo ɓe ɗon paami mana kalimawol man ngol yiɗi wiigo labbi ɗi ndeweten torotoɗen ɗi kanji man ɗo ɗi torotoɗen ɗi haajeji men noynoyɗo kanji man ɗo ɓe ɗon paami kalimawol man ɗo ngol haɗiɓe kamɓe man ɗo ɓe ndewa labbi man to kadi kamɓe man ɗo ɓe cali ɓe mbi'ata ha ɗo innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa allahu yastakbirun to wi'ama ɓe mbi'e la ilaha illa allahu ɓe mawnito kamɓe man ɗo nden wa yaquluna kamɓe man ɓe mbi'a a inna la tariku alihatina kadi minin min enen en accan labbi men ɗo li sha'irin majnun kadi ngam ko gimowo ɗo o waddani en ɓe cifori annabijo ɓe sifaji kalluɗiɗi ɓe ciforimo be kanko man ɗo qur'anure jippotode dow mako man ɗo ɓe mbi ɗum gimɗi mehere na ɗum boliɗe jippotode daga Allah nden bo ɓe ciforimo be lattago margo soyde hakkilo kadi ni dundaraku maɓɓe yotti ɓe mbi kadi labbi meɗen ɗiɗo ni
pinɗen tawɗen hande mama en men kaka en men ɗon ndewa ɗo ni hande ngam bolwe oɗo ɗo waddi gimɗi o waddi o wi'ata ɓe manaman ɓe jaɓayi ɗum wolde jippinde diga Allah kadi ngam majum ni ha ɗum waɗa accen enen man ɗo rewgo labbi meɗen kanjum man ɗo ɗum waɗata ɓe mawniti ɓe cali to ni kam manaman kadi heferɓe Qurayshinko en ɓe ɗon paami ma'ana la ilaha illallah ɓe ɗon paami ma'ana man ta goɗɗo o rewa ko luuti Allah ngam man ɓe cali kadi to kalimawol man ngol warto ngol wi ɓe mbi'e la ilaha illallahu man ɗo ɓe ɗon no paami ha magol min mbi'angol amma min toroto labbi amin walla min toroto genale amin genale mayɓe ko nandi e muɗum to ɓe ɗon no paami banniɗo ɗo kadi kalimawol man ɗo ɓe calatako ngol amma ɓe ɗon paami ngol faamu laɓɗo ɓe ɗon paami ma'ana man ɗo ɓe toratako labbi maɓɓe man ɗo ɓe toratako genale kadi nde ɓe ɗon paami banniɗo ɓe mawniti ɓe cali to woni dow maɗa an derɗirawo biɗo la ilaha illallahu man ɗo woni dow maɗa ɗo lattoɗa an man ɗo an munqadan lima dallat alayhi woni dow maɗa an man ɗo lattoɗa aɗon ɗowtani ko kalimawol man ɗo ngol sappini dow muɗum ngol sappinima an man ɗo ndewa Allah tan ta kawtanamo ko ɗumejum kanjum jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى kadi ko moy ɗowtani jawmirawo kanko man ɗo ɗon wo'ini o ɗon laɓɓini imanaku mako kanko man ɗo o jogitake ɓoggol latingol cembingol ngol ta'ata kanjum wonte la ilaha illallah o jogitake ɓoggol latingol cembingol ngol ta'ata to woni dow mako kanko man ɗo o latto o gonɗuɗo be wigo mako la ilaha illallahu man ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata ma min abdin yashhadu an la ilaha illallahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu llahu ala nnar kadi wala jeyaɗo o seedoto o wi'a la ilaha illallah nden muhammad rasulullah o wi'a kalimawol man ɗo o ɗon gonɗiningol ha ɓernde maako kanko man ɗo o ɗon gonɗiningol o wingol o ɗon gonɗini a seedake deweteɗo be gonga wala si Allah annabijo muhammadu nulaɗo Allah o ɗon gonɗini ɗum ha ɓernde maako kadi sina jawmirawo ɓangiɗo harminimo ha yiite be gonɗugo maako ha wigo maako kalimawol ɗo jawmirawo ɓi adamajo to wingol o gonɗi ha magol jawmirawo handotomo ha kuuɗe deydeyɗe o huwata ɗum kanje man ɗo ɗe jaharamo ha aljanna muɗum non annabijo sallallahu o laato kadi nder ko hani man ɗo o laato mukhlisan bi qawliha o wingol o laato bo o ɗon laɓɓini imanaku mako be wigo kalimawol ngol ɗo ngol wona ngol ɗon laaɓi ha ɓernde mako wala ko jillanigol mana man o hawtanta jawmirawo subhanahu wa ta'ala gam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata inna allaha qad harrama ala nnari man qala la ilaha illa llahu yabtangi bidhalika wajhallah kadi jawmirawo o harmini du yiite goɗɗo on biɗo la ilaha illa llahu oɗon laɓɓiningol ha ɓernde maako oɗon ɗaɓɓitirangol oɗon ɗaɓɓitira be magol zati jawmirawo oɗon nufori be magol jawmirawo subhanahu wa ta'ala mana man oɗon laɓɓiningol ha ɓernde maako kanko man ɗo o jawmirawo harminan mo ha yiite be wigo maako kalimawol ngol ɗo to ɗiɗo jeegoɗi hani kadi ɓi adamajo kanko man ɗo to o wi la ilaha illallahu man ɗo wona oɗon lismitiɗi nden jeeɗiɗaɓol kadi ha gikkuji ɗi hani kanko man ɗo to o wi la ilaha illallahu o lismito ɗum ɗo o wona kanko man ɗo muhibbun laha oɗon yiɗi kalimawol man kangol man be hoore magol oɗon yiɗi bo ngam kalimawol man oɗon yiɗi kalimawol man ɗo oɗon wi'angol oɗon yiɗi ngol ha nder ɓernde maako nden bo oɗon yiɗi ngam maagol oɗon yiɗi kalimawol man oɗon bo yiɗi ngam maagol oɗon yiɗi yimɓe wi'oɓe kalimawol man ɗo
gam jawmirawo bangi do wi'ata wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kadi don der yimbe ban heferbe makka be don jogito niddi en ko luti jawmirawo, be don jogito niddi en ko luti jawmirawo kanjum wonte labbi mabbe ibe ndewata nde annabijo umri be acca be caliman do be don jogiti niddi en be don jogiti labbi do ndewadi ga en jawmirawo. Kadi yuhibbunahum ka hubbillah, be don gidi niddi en be jogiti be ndewata dum do be don gidi be ban yiide nde hani goddo yida dum o yida nde jawmirawo, amma kambe yiide man do be ngadi nde dow labbi mabbe. To kadi wallazina amanu ashaddu hubban lillah, kadi yimbe ben nuddinbe gongdube ha imanaku mabbe kambe man do yiide mabbe buran satugo ha jawmirawo. Be don gidi jawmirawo yiide satunde buran deydey no heferbe jogitibe niddi en jogitanibe jawmirawo niddi en do deydey no be giddiri labbi mabbe man do. To kadi yidgo mumini en yidgo mabbe jawmirawo kadi dum yiide lattinde satunde. Be don gidi jawmirawo, be don gidi bo ngam jawmirawo. To kadi do man do woni do bi adamajo juldo kanko man do lismito kali deydey fiiji jeddidi lumtiden do be wigo mako la ilaha illallah man do o yida ngam magol, o wanya bo ngam magol, mana man goddo to o lutingol bo o wanyira dum ngam lutgo dum kalimawol la ilaha illallah. To derdirabe en don bolwana mana sedam kuji didi en bi sedago dewetedo be gonga wala si Allah annabijo Muhammadu nulado Allah. To kadi en bolwani ko wonte sedago dewetedo be gonga wala si Allah annabijo Muhammadu nulado Allah be kongol marata haaje. To en bolwanan jotta bo ko wonte mana sedago dewet annabijo Muhammadu nulado Allah, sedago annabijo Muhammadu nulado Allah. Kadi kanjum o wi wonte al-i'tirafu zahiran wa badinan, bi adamajo andita nder mako be bangudum mako annabijo min Muhammadu kanko man do o jeyaado Allah, o nulado Allah ha yimbe fu mudum, den do o hura be ko kalimawol man do kangol man do kongol sawi o wigo mi seedake annabijo Muhammadu nulado Allah do e dum kalimawol wigo ngol kam ngol dammugol ngol deydey no goddo lardata ngol, amma kadi ngol don sawi manaji peeciidi jamu bi adamajo o wi'angol den do o huwa be ko kalimawol man do ngol marata haaje. Kadi nder don man do kalimawol man to a wi'a seedake annabijo Muhammadu nulado Allah do kadi woni do maada an man do ɗowtanoɗa annabijo man ɗo ha ko umruma, woni dow maɗa ɗowtanoɗa annabijo ha ko umruma, nden bo ka'atoɗa ha ko o hadma kugal ngal o umrima hu kaza an man ɗo ɗowtanoɗamo kuwa, o umrima accu kaza ɗowtanoɗamo acca kanjum o wi da'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar. Kadi ko o wi nder habaruji di annabijo waddani en wi en bo ni latoto kanji man bo gonɗinen mo ha majum, fotan habaruji man laatiɗi walla habaruji tammidi wargo ban masalan ban yangada gabrire ban ummitinego ko nandi e muɗum deydey fiiji ɗi gaɗay tammidi wadgo ban alamaji dargal ko nandi e muɗum kadi ɗum man bo gonɗina annabijo ha habaruji mako. wajtinabu ma naha anhu wa zajar, kadi daytoɗa ko annabijo haɗi ha muɗum surngili ha muɗum wa alla yu'badullaha illa bima shara, kadi woni dow maɗa an man ɗo ta ndewra jawmirawo ni sina be ko annabijo man o shar'an ma, woni dow maɗa an man ɗo ta ndewa jawmirawo sina be ko annabijo shar'an ma, sina dewal ngal annabijo waddanma ɗum umruma ndewra be magal jawmirawo, walla bo ngal lutan be mo Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum kamɓe man ɗo ɓe gaddanma, a fami
to ɓeɗo man ɗo ko annabijo waddi be hoore mum walla ko lutanɓe mo kamɓe man ɗo ɓe gaddi ɓe laati kamɓe man ɗo ɓe gaɗi kanjum man ɗo ɗum hurete be majum to kadi woni dow maɗa an man ɗo lismitoɗa banniɗo man ɗo ta ndewra jawmirawo ni sina be ko annabijo man o shar'an ma sina be ko annabijo man o shar'an ma mana man ta ndewra jawmirawo be ko laati bid'a kugal ko ngal gi'a ha hakkilo maɗa no giruɗa ngal wodri fu to annabijo umrayma ndewra Allah be magal ngal laataki nder ko khulafa en mako ɗo ngaɗi kanjum man ɗo anditi ɗum kanjum man ɗo to kadi kanjum man ɗo ɗum wi'ete ɗum bid'a an man ɗo ndara kadi kugal to a huwangal ni kadi kangal man ɗo ngal tabitingal na annabijo umruɗo ngal na noyi yake magal woni ha shari'a nden puɗɗa rewrugo Allah be magal ko ngal yottonoy ko gi'a ngal wodranoy to ngal luuti deydey shari'a annabijo ɗo kangal man ɗo ngal jaɓatake. Jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata en haɗo wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu kadi ko annabijo muhammadu ɗo o waddani on koce ɗum kuure ko haɗi on bo ka'ate dammiɗe ta kuure deydey ko o haɗi on kuwon ha muɗum kadi ko o waddani en ɗowtoɗen kuuren ko haɗi en bo ka'atoɗen ta kuwen ɗum. To nder wiigo seedago ma annabijo muhammadu nulaɗo Allah woni dow maɗa an man ɗo andita kanko man ɗo jawmirawo ɓaŋiɗo nulimo nulal mako kumgal ha ɓiɓɓe adama en be ginnaji. Jawmirawo nulimo dow ɓiɓɓe adama en be ginnaji bashiran wa nadhiran kanko man ɗo jawmirawo nulimo o seynira yimɓe on ɗowtaniɓe mo tokki nulal mako man ɗo o seyniraɓe be aljanna o baggiɗinowo o kulnirowo bo yimɓe ɓen lutɓe caliɓe nuɗɗingo nulal mako man ɗo o kulnirowo bo kamɓe bo be yiite. Jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa naziran kadi min nulaymani sina dow yimɓe fuu muɗum ɓiɓɓe adama be ginnaji kadi ceynira nuɗɗinɓe nder maɓɓe be aljanna kulnira ɓe nuɗɗinay bo be yiite. Jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina naziran kadi an jawmirawo o wi jawmirawo o barkiɗi kanko man on jippinɗo alqur'anure ɗo dow jeyaɗo mako muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngam o laato kanko man ɗo ha tagefoji kanko man ɗo o bagginowo non to a nuɗɗini huɓgo nulal annabijo sallallahu alayhi wa sallam dow ɓiɓɓe adama be ginnaji woni dow maɗa nuɗɗina annabijo man ɗo kanko man ɗo o timmitinirɗo nulaɓe kanko wonte nulaɗo ragarejo kanko wonte nulaɗo ragarejo wala nulaɗo goɗɗo tammi wargo ɓawo mako. Jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin annabijo muhammadu ɗo o laataki kanko man ɗo o baba goɗɗo goto fu nder moɗon sikay kanko man ɗo o nulaɗo Allah o timmitinorɗo annabo en to kadi nuɗɗina kanko man ɗo annabojo ragarejo wala nulaɗo tammi nulego ɓawo mako woni dow maɗa be wigo ma a seedake o nulaɗo Allah ɗo tabitina banniɗo man ha ɓernde maɗa nden woni dow maɗa nuɗɗina nulal annabijo ngal o nuldaɗo nuɗɗina kangal man ɗo ngal nasih nule lattinoɗe caaliɗe nule lattinoɗe caaliɗe nulal annabijo ɗo nasihɗe jotta kam goɗɗo sahata ko ha yimɓe dinaji caalinoɗi goɗɗo rewra Allah be dina nder dinaji caalinoɗi innama woni dow mako o rewra jawmirawo be shari'a ka annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama waddi ɗum fala yakbalu llahu min ahadin dinan illa ittiba'a muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala goɗɗo jawmirawo jaɓata dina fu ha goɗɗo sina o tokko kanko man ɗo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam kadi goto fu heɓata
nema aljanna o nasta aljanna ni sina be tokkago mako dina annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata wa man yabtagi gayra al islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. kadi ko moye aaƴi o wi kanko man ɗo o luttidi be dinaji caaliɗi nasahaɗi ɗo kanko kam o rewran allah dow maaji, kadi kanko man ɗo dina man ɗo ka jaɓatake ha maako, ka jaɓatake ha maako, o laatoto ha alakhira bo nder yimɓe rusɓiɓe nastoɓe yiite. annabijo min muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata wallazi nafsu muhammadin biyadihi, o hunarake jawmirawo mo nafsu maako kanko annabijo woni ha muɗum, la yasma'u bi ahadun min hadhihi l umma, goto fu nanata am ha ummatore am ndeɗo, ummatore annabijo goto fu nanatamo, yahudiyun wala nasraniyun, fotan o laati o yahudajo walla o laati o nasraninkejo, summa yamutu walam yu'min billazi ursiltu bi, nden o maya kanko man ɗo o nuɗɗinayi nulal ngal nuldami min be muɗum ɗo, illa kana min ashabin nar, sina o laati kanko man ɗo o ɗon nder yimɓe yiite. ni kam woni dow yahuda dow nasara marɓe dinaji ha ko saali, woni dow maɓɓe dinaji maɓɓe man ɗo ɗi nasahama ɗi mbirnake be nulal annabijo, woni dow maɓɓe to ɓe giɗi rewgo allah ha ɓe keɓra ɗum aljanna kam woni dow maɓɓe ɓe tokko dina annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. to kadi shahadatani ɗo wiigo mi seedake deweteɗo gonga be gonga wala si allah annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo allah, kanji man ɗo be maji ɓi adamajo nastirta dina islam. wolwugo ɗiɗo kanjum man nastinta goɗɗo ha dina islam be andititgo ko ɗi cappinta lismito be ko ɗi marata haaje mum, hokka alamaji dina allah ɗi umri goɗɗo juula suumo hijja itta zakka, goɗɗo o lismito ɗum fu majum kadi. nden ɗo kadi ɗi nder lismitago be ma'ana man ɗo goɗɗo o laato kadi allah tan heni rewego tana muɗum henaki dewal, mana man laato kanko man ɗo o woɗortako be lebbi, lewru nduɗo kam waɗatake ha muɗum kaza, kanko man ɗo o hurata ɗum. non o woɗortako be ñalaɗe, ñalde kazare kam mi yahta ha mare jahangal, kadi kanjum man bo laato toni o lismitake wigo mako la ilaha illallah kam, kadi kanjum man bo o sottina ɗum ha mako, ɗum fistotiran be wigo la ilaha illallah. non o laato kanko man ɗo o woɗortako be jihaji, masalan yolde sare mako hucititta galɗo walla hucititta galɗo, ɗo man bo o sottina ɗum ha mako. non o laato kanko man ɗo o woɗortako be inɗe, masalan inde kaza kam an kam de yahdata be maɗa, ta masalan tate waynejo bi'eteɗo mo inde mum laati kaza, ɗaɓɓitidmo inde mum laati kaza, kadi ɗo man bo o latto o hutinirta ɗum, ngam kanjum man ɗo ɗum fistotiran be wigo la ilaha illallah, lismitago ɗum fistotiran be muɗum. non o laato kanko man ɗo o mboɗortako be none, masalan to a sodan hunde kazare, sod hunde nde nonde muɗum woni kaza, kadi ɗum man bo ɓi adamajo bi'anɗo la ilaha illallah muhammadu rasulullah, kanko man ɗo o sottina ɗum ha hakkilo mako, ngam kanjum man ɗo ɗum fistotiran be mana la ilaha illallah muhammadu rasulullah. kadi toni o wiɗi kam o ɗon gonɗini ɗum ha ɓernde mako kam, o yoftana fi mako allah, wala ko waɗatamo banbinoɗen ha nuɗɗingo mako be hoddirore, khayru be sharru fu diga jawmirawo, allah hitake dow mako khayru, dunya ɗo fu hawtan haɗatamo khayru man, allah hitake dow mako ko laati sharru kalluɗum, kadi dunya ɗo fu ndu hawtan ndu haɗata kalluɗum man wargo dow mako, kadi wona kanko man ɗo ɗon yoofi fi mako ha allah, o acca jongititgo hoore mako be masalan nonde kazare kam to mi waɗinde mi heɓan to walla goɗɗo kazajo to risku maɗa yahadan be mako, kazajo bo risku maɗa yahdata be muɗum, kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo o dayo ɗum, o yoftana fi mako jawmirawo subhanahu wa ta'ala.
en bolwanan martaba tataba der darja tataba der darjaji dina islam ɓawo en bolwanino ha darseje meɗen ɗiɗi caaliɗe en bolwani darjaji ɗiɗi nder darjaji dina islam an en mbino ɗi tati arana man wiyete al islam ka ɗon mari ruknuji maka 5 ɗiɗaɓa man wiyete al iman ka ɗon mari ruknuji maka 6 darja tataɓa man kanka wonte darja ɓurdan ka ɓagago ɓurdan ka towgo kanka bo ka ɗon wi'e al ihsan kanka bo ka ɗon mari ruknuwol maka go'otol al ihsan ɗon mari ruknuwol muɗum go'otol kangol laati an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ɗo wonte ɗe darja tataɓa nder darjaji dina islam kanka wiyete al ihsan ma'ana al ihsan kanjum wonte wo'ingo kugal dow yaake timmidiɗɗo kanjum wonte ɓi adamajo o rewa jawmirawo dow yaake timmidiɗɗo dewal mako man ɗo ngal latto ɗon mari ikhlas ha magal anniya mako ɗon laaɓi ha dewal man ɗo nden ɗo ngal laato ngal ɗon tokki sunna annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama kadi to ni o rewri jawmirawo dow yaake oɗo ɗo anniya mako laaɓi kugal mako tokkake sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama kadi kanko man ɗo o laato o huwi o huwi kugal deydey no jawri o huwi kugal man deydey no jawmirawo umririmo kadi ɓadima be majum o laato o hebra be kugal mako man ɗo o yottoro be magal darja to ka mbiyete kal ihsan ɓawoni o huwi kuuɗe maako lattiɗe banguɗe ban julde ban sumaye ban zakka dow yaake timmidiɗɗo non o laɓɓini kuuɗe maako gonɗe nder ɓernde maako kanje bo dow yaake timmidiɗɗo nden kuugal man ngal tokkake sunna ngal mari ikhlas ngal mari laɓgo anniya maako nufago maako be kuugal man ngam Allah kadi ɓadima be majum o yotto darja kaɗo darja tataɓa mbiyete ka al ihsan to kadi ihsan man ɗo en mbi ɗum darja ngoota to darja ngoota man ɗo kanka man ɗo ha ka ɗon senditi geɓe ɗiɗi yeɓre arande ɓurdande wodgo man kañire wonte an ta'budallaha ka annaka tara ndewa jawmirawo ban an aɗon yi'a jawmirawo man be ɓernde maɗa ndewa jawmirawo wakkati ndewatamo man ɗo ban aɗon yi'a jawmirawo man giɗɗe ɗe ɓernde ngam ko waɗi jawmirawo o yi'atake ha duniya amma o gi'eteɗo ha alahira kadi an man ɗo wakkati ndewata jawmirawo man ɗo ndewamo ban an man ɗo aɗon yi'amo be giɗɗe maɗa ɗe ɓernde to kadi to a heɓi kaɗo ɗo kanka wonte darja ɓurduka to ɗo man ɗo foti goɗɗo latto kañum man ɗo wakkati o rewata jawmirawo man ɗo o heɓay o yalɗiniri ha maako o rewa Allah man ban o ɗon yi'a ɗum o warta ha darja tokkotoka kanka wonte darja ɗiɗaɓa kanka wi'ete an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak to a laatake jotta kam a waway yottago ha darja ragare haman garta ha darja ɗiɗaɓa an man ɗo ndewa jawmirawo kadi wakkati ndewatamo man ɗo ma'ata an man ɗo jawmirawo man ɗo ɗon ɗelliti dow maɗa o ɗon yi'e dow kugal maɗa ngal kuwataɗo to kadi ɗo man ɗo a fondama a heɓi darja ɗiɗaɓa nder darjaji ihsan ɗum darja ngota man lattago maka ka ngota man ɗo kadi ka ɗon ɓurduka man kam ndewa Allah ban aɗon yi'amo to ɗo man ɗo kanka wonte darja ɓurduka to non man ɗo ɓi adama fondaka ɗum kadi o haɓa o wartira hoore mako ha darja lattika tokkotoka kanjum man o laato o rewa Allah kadi wakkati man ɗo o yalɗinira ha nder hakkilo mako jawmirawo ɗon ɗelliti dow mako ha kugal mako ngal o huwata man to kadi o wi'ata en ko wonte dalil dow darja arana ɓi adamajo o rewa jawmirawo ban o ɗon yi'a ɗum kanjum man ɗo dalil man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata inna allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun jawmirawo o ɗon wondi be giyaɓe maako rewanɓe mo nden do ɓe laatiɓe wo'inɓe kuugal maɓɓe mana man ɗo ɓe ɗon jalɗiniri ha maɓɓe kamɓe man ɗo wakkati ɓe ndewata jawmirawo ha dewal man ɗo ngam laabgo yaqinaku wongo fakat ha maɓɓe e nuɗɗingo jawmirawo fakat ha maɓɓe yaqinaku fakat kuugal man ɗo ɓe ɗon kuwa ngam ngal Allah kadi kamɓe man ɗo
ɓe gona wakkatiwel man ɗo banɓe ɗon gi'a jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi aya kaɗo ka sappini en ɗum dalil ha darja arana inna allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Kadi kamɓe man ɗo ɓe kuli jawmirawo ɗon wondi be jeyaɓe mako hulɓe mo, nden ɗo ɗon wondi be jeyaɓe mako laɓɓin wo'inɓe kugal muɗum, laɓɓini kugal muɗum. To kadi aya kaɗo ka sappinan en dalil dow de darja ɓurdankatogo ha de darjaji ihsan. To kadi jawmirawo ɗon wondi be jeyaɓe mako man ɗo gondal kerangal. Jawmirawo o wallanɓe, o fondanɓe ha kugal kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata. Jawmirawo wallanɓe, jawmirawo ɗon wondi be maɓɓe wallanɓe, jawmirawo ɗon wondi be maɓɓe fondanɓe ha kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata. To nun darja ɗiɗaɓa fa illam takun tarahu fa innahu yarak. To a latake an man ɗo a yi'ata jawmirawo, a wawai yalɗinirgo ha ɓernde ma ndewa Allah bana ɗon yi'amo, garta ha darja tokkotoka ndewamo kanko man ɗo aɗon anditi o ɗon ɗelliti dow maɗa, o ɗon yi'e. To kadi kanjum man ɗo kanɗe dalila martaba ɗiɗaɓa man bo kanjum bo sappinan en dow dalila man konngol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Jawmirawo ɓangiɗo wi an man ɗo wakkalna dow jawmirawo tedduɗo kinnowo, kanko man ɗo ɗon yi'e wakkati an man ɗo ummotoɗa juula, ummotoɗa naafa, nden do be firlitago maɗa hakkunde julgo, hakkunde sujidere be ruku'ere. To kadi ɗo man ɗo jawmirawo o ɗon ɗelliti dow maɗa, innahu huwa samiul alim. Kadi jawmirawo kanko wonte nanowo mobgal sawtuji, mobgal bolwe ha dow dunya ɗo fu, anduɗo bo ɗellitiɗo bo dow kala ko latoto ha dow dunya ɗo. To kadi ɗo man ɗo aya kaɗo man ɗo ka sappinan en dow darja ɗiɗaɓa ka mbiɗen ɗo, ɓi adamajo to heɓo fondaka be darja arana o warta ha darja ɗiɗaɓa, kanjum man laato kanko man ɗo rewa jawmirawo, kadi kanko man ɗo anda jawmirawo ɗon ɗelliti dow mako ha kugal mako ɗo, o wona ha darja kaɗo man ɗo. Kadi ka o heɓi fu nder darjaji ɗiɗi man ɗo, kanko man ɗo oɗon nder hayru ɗuɗɗo jamu. To kadi ɗo man ɗo ɗum hollini en darja ihsan, darja ko latti ihsan mboɗenga man ɗo kanjum wonte wo'ingo kugal, laɓɓini anniya ha magal ngal tokko sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama, nden do o hurangal ban deydey no Allah umririmo, o hurangal ngam ɗaɓɓititgo yerdu e Allah ha kugal man. To ɗo ɗum darja latti ka ragare ha nder darjaji islam lattiɗi tati, en mbino al islam, al iman, al ihsan. To kadi al islam kanjum wonte darja ɓuran ka feecago, ɓuran ka yaajgo. To a wi darja islam man ɗo, to a wi julɗo non ɗo nastan nder julɗo bi'eteɗo mo ɓe mbi'ata nafikijo, mana man ɗo ɗon wondi be julɓe man inde non, amma cakki ɗum mako o yiɗa dina man, o yiɗa ko yahago dina yeso, o yiɗa ko sembiɗitgo julɓe ko nandi e muɗum. To kadi kanko man ɗo o nastan nder darja to a wi al islam nun. Nden garten ha darja ɗiɗaɓa mbi'ete ka al iman, kanka man bo ka latto ka ɓuran faadgo seɗɗa go. To en mbi al iman, en mbi muminijo walla nuɗɗinɗo kam, kadi wurtoto nder majum al munafiq go, nafikijo marɗo nifaqul itiqadi, kanjum wonte nafikaku ngu haɓɓere nder majum wañgo dina Allah. Kadi kanko man bo o wurtoto, to en mbi al mu'min, kadi kanko kam ha ɗo kam tarde man nde ɓillake seɗɗa go, nafikijo nastunoɗo ha islam go. To en garti ha al iman kam, nafikijo kam kañum kam ɗum ɓillo seɗɗa go, kañum kam wurto yaasi. To non kadi to nder mumin man bo kadi nastan da'irare man nde ɗon feeci seɗɗa go, kadi nastan ha ɗon man ɗo jotta kam lattiɗo o muminijo, amma kadi o ɗon mari gedde, o muminijo o ɗon mari gedde, walla o muminijo o ɗon mari nafikare nde lattinde nde kuugal, nafikaku lattingu ngu kuugal. Kadi kanko man ɗo o nastan ha nder tarde ndeɗe, o nastan ha nder tarde ndeɗo man ɗo. To kadi ɗo man ɗo latto kayre man bo nde ɗon be non man fu nde ɗon feeci seɗɗa go. Kadi to en cotti en garti ha darde tatafa bi'ete ka al ihsan go, kadi ɗum latto
kanjum man ɗo ɗum ɓura ɓillago ha ɗon man ɗo, darja man ka ɓurta fatgo ha ɗon man ɗo, ngam ɗumejum ɗum darja ɓurdan ka towko. kadi yottotoɓe darja man heɓan ɓe darja man ɗo nder julɓe, kamɓe man ɗo ɓe lattoto ɗum yimɓe ɓe ɗuɗata jamum, hawtata be to a wi islam non walla a wi al iman, yimɓe man ɓuran ɗuɗgo islam, kadi bo yimɓe man ɓura fecago yaaja. to a warti ha ihsan kadi latto ɗo man ɗo ɗum ɓurta famɗugo ha ɗo man ɗo, ngam ɗum darja ɓangika. to kadi hunde ɓurdande woɗgo bo laatoto simo Allah fondi yottoto ha darja man. to kadi ɗo en bolwani al ihsan bainal abdi wa rabbi, en bolwani ko latti ihsan kanjum wonte nufete ɗum ha darjaji dina tati ɗo, wo'ingo hakkunde jeyaɗo be jawmum. to kadi ɗon non ban goɗɗo marama haaje kanko man ɗo o wo'ina hakkunde mako be jawmiko ɗo, marama haaje kanko man ɗo o wo'ina hakkunde mako be takle jawmirawo, o wo'ina hakkunde mako be ɓiɓɓe adama en heddiɗɗiraɓe mako, wondiɗɗiraɓe mako ko nandi e maɓɓe, o wo'ina hakkunde mako be maɓɓe, ta o torraɓe, ta o toñoɓe, o nangta torra mako ha maɓɓe, o nangta toñange mako ha maɓɓe. non bal o wo'ina ha hakkunde mako be dabbaji. to non ban ihsan man ɗo maran ha jawmu en sana'a, kamɓe man bo ɓe kabda ɓe mara ihsan man ha kugal maɓɓe. toni ɓe mbo'ini hakkunde maɓɓe be jawmiɓe, ɓe mbo'ini hakkunde maɓɓe be takle Allah, ɓe mbo'ina hakkunde maɓɓe be jawmirawo ha sana'aji maɓɓe ɗiɓe kuwata. gaynako wo'ina ha gaynaka muɗum, o huwa gaynaka mako be amana be laaɓal. non jotta kam etowo kañum bo hebbina etergal muɗum, o huwa kugal mako be mboɗenga be laaɓal. non jawmu sana masalan ban makanisejo, kanko bo o huwa kugal mako man ɗo be mboɗenga, o wo'ina kugal mako, o mara laaɓal ha kugal mako. to kadi ɗiɗo man ɗo ɗi ɗaɓɓitaɗi dow meɗen. to kadi hani dow kala julɗo fu kanko man ɗo o ɗaɓɓita yottago darjaji ɗiɗo man ɗo, wo'ingo hakkunde mako be jawmiko, wo'ingo hakkunde mako be takle jawmirawo. fotan ɓiɓɓe adama en bal kala ko laati ɗum tagdi fu fotan ɓiɓɓe adama en ɗum walla bo ɗum dabbaji. non o wo'ina ha kugal mako ngal laatigal kangal man ɗo ɗum sana'a mako, kangal bo o wo'ina ha magal. to kadi derɗiraɓe en bolwanan ko wonte none tawhidi tati, ko wonte none wohɗitingo jawmirawo laatiɗe tati. kanjum wonte wohɗitingo jawmirawo ha taggo mako. non de arande man ɗo kayre latti mbi'en tawhidul rububiyya wa tawhidul uluhiyya wa tawhidul asma'i wa sifat. kadi en bolwanan nonde man nde fu ha wakkati muɗum. to nonde arande man ɗo kayre wi'ete tawhidul rububiyya, kanjum wonte wohɗitingo jawmirawo ha laamu mako. Allah o goto ha laamu mako, wala laamiɗo goɗɗo hawti be mako ha dawrango laatano ɗo. non bo wohɗitingo jawmirawo ha taggo mako, kanko wonte tagowo takɗo laatano ɗo nga fuu maga diga nga wala. to kadi ɗo man ɗo Allah o goto ha majum, wala goɗɗo hawti be mako ha majum. nden ɗo wohɗitingo jawmirawo ha dawrango mako laatano man ɗo kanko tan wonte dawranowo nga. to kadi ɗo man ɗo wala goɗɗo feere hawti be mako kañum dawran, kanko bo o dawran, kay non man ɗo wala. Allah o goto ha laamu mako, Allah o goto ha taggo mako laatano man, Allah o goto ha dawrango mako laatano man ɗo. to kadi ɗum fu majum ɗum maran dalila majum ha deftere Allah. jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ala lahul khalqu wal amr, jawmirawo nan andu, jawmirawo wodanimo tagdi, wodanimo bo kala fiifu. jawmirawo kanko wonte takɗo laatano ɗo nga fuu maga. jawmirawo wonte takɗo nga ɓiɓɓe adama en, ginnaji, lesdi, asaman ko nandi e majum. kadi kala ko woni dow laatano ɗo jawmirawo feere mako kanko man ɗo o tagi ɗum. to kadi kala ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala, ko luuti inɗe jawmirawo boɗɗe be sifaji mako ɓangiɗi, kadi ko luuti e ɗum ɗo kam ko lutti fu ɗum taga ɗum.
ko luuti jawmirawo ɓangiɗo ko luuti inɗe maako ko luuti sifaji maako kadi ko luuti man kam fu kuuje man ɗo ɗe tagade to kadi nder ɗon man ɗo en mbi nder sifaji jawmirawo masalan alqur'an to alqur'an nde wi'a nde laataki nde tagade kayre man ɗo ngam ɗum boliɗe Allah kadi boliɗe Allah man bo ɗum laatata ko ɗum hunde ngam ɗum sifa nder sifaji jawmirawo kadi ɗum laatata ko ɗum hunde tagade amma ko luuti ɗum man kam kala ko woni dow kawnu ɗo fu ɗum taga ɗum jawmirawo tagi ɗum jawmirawo dawranta ɗum jawmirawo wonte laamiɗo majum non jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata walillahi mulku samawati wal ard wodani jawmirawo laamu asamanji be lesdi jawmirawo wonte laamiɗo ha majum o goto bo ha majum to kadi wiigo jawmirawo wonte tagowo kanko wodanimo fiiɗo kadi ɗum hokkan en dalila dow wohɗitingo jawmirawo ha laamu maako be wohɗitingo maako be wohɗitingo jawmirawo ha dawrango maako laatano nden aya ragare ha mbi'an ka walillahi mulku samawati wal ard kanjum bo ɗum ka hokkan en dalil dow wohɗitingo jawmirawo ha laaminkaku maako dow kawnu man to kadi ɓi adamajo woni dow maako kanko man ɗo o wohɗitina jawmirawo ha deydey limtaɗi tati ɗo jawmirawo kanko laati o goto ha maaji non nder ɗo man ko nder wohɗitingo jawmirawo man ɗo ko wonte ma'ana rabbu man ɗo kanjum wonte rewugo andititgo jawmirawo kanko wonte marɗo pirlitittoɗo ha maral maako kanko wonte jawmirawo meɗen enen ɓiɓɓe adama en kanko wonte takɗo en kanko wonte dawranowo en kanko wonte diskowo en to kadi wohɗitingo jawmirawo ha rububiya maako kanjum man ɗo hakkilo ɓi adama to laari ha hoore muɗum fakat tabitinan ɗum ha hoore muɗum ɓi adama to o laari ha hoore maako o tabitinan tawhidu rububiya ɗo to o taskitake ha hoore maako no o laatori kanko fakat o tabitinan ɗum waɗanmo o tabitina tawhidu rububiya o tabitinan fakat kanko ɗo woodi takɗo mo woodi dawrananɗo mo ɓi adamajo to laari hoore muɗum kanjum man ɗo o tabitinan ɗum fakat gam jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa fi anfusikum afala tubsirun kadi onon ɓiɓɓe adama en darele ha ko'e moɗon on gi'atana darele ha ko'e moɗon ɓi adamajo to o laari yaakeji no o laatori kanko man ɗo kanjum man ɗo ɗum waɗanmo o nuɗɗina gotimmaku jawmirawo ha taggo gotimmaku jawmirawo ha laata ha laaminkaku mum gotimmaku jawmirawo ha dawrango muɗum laatano ɓi adamajo kanko man ɗo o fuɗɗa diga marhala arana ka o fuɗɗa diga kanko man ɗo o toɓɓere mani o toɓɓite ha renga dada mako nden o jooɗo balɗe 40 man ɗo oɗon dow o toɓɓere mani man ɗo balɗe 40 o jooɗo o toɓɓere mani ha renga dada mako ɓaawo to o jooɗake balɗe 40 arane balɗe 40 kadi bo tokkotoɗe kanje bo o waylito ha maaje o laato o toɓɓere ƴiƴam ɓaawo balɗe 40 tokkotoɗe man ɗo balɗe 40 tokkotoɗe ɓaawo ɗon kadi bo o waylito kanko man ɗo o laato ha nder balɗe man ɗo o tayre kusel ha balɗe 10 arane ha nder balɗe 40 man ɗo nder balɗe 10 arane ɗo ha ɗon man ɗo ɓi adamajo o fuɗɗa wangugo tagdi ɓi adamajo ha tayre kusel man ɗo ha balɗe 10 arane nder balɗe 40 fuɗɗa wangugo tagdi sura ɓi adama fuɗɗa wangugo ha tayre kusel man kadi sura man kaɗon yaha kaɗon laato fodde ko ha balɗe 40 man ragareje man ɗo ɗe timma kadi tagdi ɓi adama wangi ha tayre kusel go ɓi adama o latto kanko man ɗo o ɓi adamajo timmidiɗɗo
kala ɗume fu wurtake ha mako, hoore wurtake, kosɗe gurtake, juuɗe gurtake, kadi o laato o ɓi adamajo timmidiɗɗo. to kadi balɗe 47 man ɗo to ɗe timmi, ɗon jawmirawo ɓangiɗo nula malaikajo muɗum wara fuufa yonki ha mako, kadi ɗon man ɗo o fuɗɗa dimbago ha renga dada mako, dada fuɗɗa matugo tagdi man di ɗon dimbo ha nder renga muɗum. to kadi ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo to o taskitake ɗum fakat o andi tan wodi jawmirawo takruɗo mo be yakeji ɗiɗo man ɗo. jawmira fakat o ɗum waɗan mo o andita fakat wodi jawmirawo takruɗo mo be yakeji ɗiɗo man ɗo. to kadi tawhidu rububiyya ɗum nonde arande nder none tawhiji tati. kadi tawhidu rububiyya man ɗo kanjum man ɗo kam ɗum nonde on nde dole dow kala tagaɗo fu si o andita nde, bal kanjum man ɗo hatta ko heferɓe makka ɓe annabijo nula dow muɗum man ɗo, kamɓe man ɗo ɓe jankiray tawhidu rububiyya man ɗo, bal ɓe ɗon anditani ɗum jawmirawo, innama kadi ɓe laatake kamɓe ɗon dara labbi maɓɓe ɗi ɓe pini ɓe tawi ɓe ɗon ndewa ɗum ɗo, kanji man ɗo ɓe ndewanɗi ɓe gona dow rewgo ɗi, kanji man ɗo ngam ɗi ɓadina ɓe ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kadi nonde nde ɗo man ɗo kayre wonte nonde arande nder none tawhidi lattiɗe tati. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.